قالوا يكنهم أنا يوسف ربي جومم السجن معنا صهير إكسون أحب إلي قولي معنا يدير أم مما يدعونني إليه ومرادكم ندرا في أودمودم وإلا تصرف عني والله أنا الله سافر الهانقام كيدهن فيج مبي أصب إليهن بأونيو معنا في أودم مبي وأكون من الله من الجاهلين ويمجو معنا جيامي والله أن الله يدوم مبي دي مرواي أونيو fewde mabɓe non noon debbo so tawi yiɗi mana dabbude gorko so tawi tan waɗa e naayi debbo o mana heɓan mum so Allah waɗani hen nden ko mum kala nene debbo mana huccide e gorko pour yidde ɗaɓɓiɗe ɗum mana o fewani so waɗen tawa heɓere kanko gorko o e wonde ko gorko mana ɗaɓɓa ronka mana heɓde kono debbo kala nde o felliti mana ɗaɓɓude mana o yatiɗani mana caggal amo heewi heɓde mana ɗabbade makko ni o noon sa Yusuf ñaagui Allah yo Allah dandu ɗum e bone mana peeje mana ɗeɗo rewɓe woto rewɓe mana nangude mo ni woni fasta yaaba lahu rabbuhu Allah jaabi duwaw makko kanko mana Yusuf wa sarafa anhu kaydahunna ko firliti mana ga makko hono peeje mana rewɓe ɓe innahu no Allah huwa samiu kanko nano mana konngudi mon alalimu ganɗo mana golleji mon Allah mana danni Yusuf e o mana oɗo debbo biheede Zuleyha Allah danni mana e zina ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات لا يسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أريني آسر خمرا فقال الآخر إني أريني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبينا بتاويله إنا نريك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وبدا لهم في أجل كم ما نروا به من بالي شغل ما رأوا الآيات نبنجي ما ندل الله وان يوسف دي جغراني ما نجبن ما زليخا ما نهو يدهم دي نبنجي ما ندن مالي ينغن يوسف جغراني ما نجبن زليخا يدهم دي لا يسجننهم في نبي أنصها يبتخ ما يوسف حتى حين شود ما يدمون ها حالك تجي وره نتحالة ما kanko mana Zuleyha nden feeñinimo wonde Yusuf jogorani mana jabande mana ɗabbade makko ne o yamini mana gorko yo sog mana Yusuf ha haala ha yejjire natta haalede wuuro he ɗon sa caggal muɗum so yiɗi mana o yaltine ɗum noon sa o dakhala o naati kanko mana Yusuf o naati mana kaso o dakhala maahu naatde makko e sijne mana kaso o fatayani sagataɓe ɗiɗo mana wonɓe naatde makko mana kaso ɓen mana sagataɓe noon addani ɓen naatde mana kaso ɓen ko golla nanno e mana lamɗo hen goto heedino hen goto henno koye ñamdu lamɗo koye henno koye jaram mana lamɗo mbaɗi ñalawma goto yimɓe mana wuuro ngo mbadde e mabɓe mana pala yimɓe wuuro ngo mbiyene jeenaɓe kalis mana kewɗo yoɓe mbaɗe ñamdu lamɗo he posone ɓe mbaɗe jaram he posone beele so lamɗo o ñaami walla yari beele no maaya ɓe pawte bone lamɗo o ƴewn sa ɓe jaaɓi kamɓe golloɓe nden mana ɓe jaaɓi caggal muɗum kennoɗe jaram o on nimsi mana yaltidi hen nden o nimsi o yaltidi hen kanko kennoɗe ñamdu o o fewni ñamdu makko ha feewi o waɗi hen mana posone o ballini yeeso mana lamɗo o kanko joom jaram o addi jaram makko o ballini yeeso mana lamɗo o ɗon sa joom jaram o wiyani lamɗo o wata ñaami ñaɓini makko heede saabu ne waɗa mana posone kanko ne joom mana ñamdu o wi o rera hen ndene waɗa mana posone ɗon sa lamɗo o wi wadde gaare nden ɓe gaari ɓe jettima lamɗo o lamɗo e joom jaram o ƴettu yara jaram ma he kanko nde wonnoon waɗani hen posone o ƴetti jaram ɗam o yari hen kanko joom ñamino o wiya wa ñaami ñamde he o sali mana ñamde ɗo noon ko baɗɗo hen mana posone lamɗo o wi yo ullundu mana adda ullundu mana adda ñammina e ñamiri he ullundu maayi mana ɗon e ɗon ɗon sa lamɗo o wi joni onon ɗiɗi fof won cohere ha kabaru mon witte
woni kamɓe ɗiɗi sagaraɓe ɓe naalde yusuf e nder mana kason nden ɓe naati e nder kason waɗi mana saha goto Allah holliɓe mana koyɗe ɗiɗi on fof yi mana koyɗon koyɗi ko sababu jaltugol mabɓe qala ahaduhuma goto e mabɓe mana wi joginoɗo jaram lamɗo on wiyani mana yusuf innino min arani e min de mi yi he jamma hanki a asiru hamra min de mana mi hoyɗi mana jamma hanki mboɗa hama mana sangara mboɗa hama mana ɓesnoje mboɗa yaltini hen mana sangara wa qala al akharu goɗɗo o mana wi joginoɗo ñamino on wi innini min ara min de mi hoyɗi jamma hanki amin mboɗo roni fawqa rasi dow hooram hubsan mana kalmburu takulu dayru minhu colli ene ñaama e dow mana kalmburu he nabbi ina habru min bi tawili fino mana ɗiɗo mana koyri sabu innal min naraka min jima an mana yusufu min al muhsinina an nde jeeɗa mana koye moƴƴimi mana golle yan sa yusuf naatan wajade ɓe haɗa makko firde mana koyɗi ɗi woni koye wajade ɓe kamɓe mana yimɓe ɓe qala wi kanko mana yusufu la yatikuma da'amun paamede mana on gaddanta e mana ñamiri turzaqanihi kala ko mbawɗon mana arsiguinede e nder mana koyɗi moɗon so tawi on namdimamami illa so wona nabba'adukuma mi habra on mi tawilihi e fir muɗum kala ko mbawɗon yiide e koyɗol so tawi on namdimamami mami haalano hunde nde mana ko firata gabla an yatikuma faadi koyɗol ngol mana ene yetto dhalikuma ko jangtaɗo mimma allah mani rabbi ɗum ɗon nde mana jeeya ko gandal ngal allah mana andinimi sabu innini min taraktu millata gawmin min nde mana mi ɗacci mana hono diine ɓen ma yimɓe la yuminuna billahi ɓe gowninani allah wa hum nakami bilakhire ñalawma dargal hum kafiruna ko wedduɓe allah min nde mana mi ɗacci mana diine wonande yimɓe ɓe gowninani allah yedduɓe ñalawma dargal min nde mi ɗacci mana diine ɓen wattabatu mi rewi millata abaiya diine mana wabiraɓam ibrahima o ishaqa o yaguba diine babam ibrahima e babam ishaqa yaguba ma kana lana minen de hananani min an nusrika billahi nde min dendidinta allah min seyne hay hunde min dendinta allah haali gay ko jangtaɗo mana e oɗo tawhid min fadlillahi ɗum ɗo jeeja koye ɓural allah alayna e duwa men wa alannasi e dow kala nenɗo gomnindo allah kono walakinna kono aksalnas ko he yimɓe la yaskuruna gona man tawi nemaji allah ni wona on saaha joni o kontini wajade ɓe ya sahibaya e hemon won diɓam a sijni mana e kaso a arbabu jeeti mana sanmuji mutafarriquna mana certuɗi hayrun mana ɓuuri moƴƴude amillahi lwahidi l qahar walla ko allah goto mana pollo beele rewde mana allahji kewɗi limtinni beele ko ɗum ɓuuri moƴƴude walla ko rewde allah goto mana pollo ɓuuri moƴƴude ko rewde allah goto mana pollo ma tabuɗuna onon nde on ndewani min duniya ga allah illa so wona asma an mana inde sammaytumu haade innuɗon antumno onon ko abawkum wabira moɗon ma anzalallahu allah de jippinani biha e rewde mana sanam min sulɗanin mana e hujja allah de mana hemirani on yonde o mana sanamuji inal hukmu wonani ñawore illa lillah so wona ko allah wodani amara allah de yamiri allah tabuɗu hono ndewe illa iya so wona kanko goro dhalika eno rewde allah nde addinul gayimu woni diine mana pociɗo kono walakinne kono aksar nas ko he yimɓe la yalamuna ganda ɗum ya sahibayi sijni joni o naata hen firande mana koyɗi ɗi caggal nde wajiɓe ho gasni on sa o naata hen firde mana koyɗi ɗi o ya sahibayya yehemon wondiɓe am ya sahibayi sijni yehemon wondiɓam e kaso amma ahadukuma so tawi ko goto e moɗon o tawi mana ko goto e moɗon jiiɗo mana ene hama mana ɓesnoje ene yaltini hen sangara oɗon nde woni firo ko mana koyɗol makko caggal balɗe tari ma o yalte